bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen jooɗi ɗo hande e Isodio mo ganduɗa ko biyeteɗo Barasta e nder nokkunu Wadibu taw eɗen piiɗa jibe Pular taw eɗen udditira gorko gamaji konnude fodde mum yeehi ɗaccidi haaloɓe windoɓe wittoɓe Tijjani a yeehi a ɗaccani gacce gurdam ma ko nafoore te a fiitaki becce holto ɓiɗɗe fulɓe wiyatnoɓe kalnoɗa ko kecce wallahi wuro gollo ko e pecce jewtema ko e nder jammaji e pecce mbiɗa ko mawni kinare yo ɗacce Tijjani yewtere ma sa andi andin mbiɗa ko fulɓe janguɗo fof yo jangin Tijjani wulango jamma ɗaccittaki e goto mayde ma humpani hay goto Tijjani ɓiɗɗe fulɓe goyi deƴƴani ha hande won heddiɓe ɓe ndeƴani Tijjani a tindi a daari e jewte fulɓe a waali Tijjani maydema teymi koye cukaako sabu on saha ko e yonta bayda yaago ñande heen miijimi ko jogori wonde dardam janngo fellitmi ɗemgal Pular belemami janngo Tijjani mi yejjitani jillu am e gamaje ngam juuroyaade Eliman mo gamaje Tijjani Eliman Abou Samboru Barka gorko pullo mi wiima albarka Tijjani koddanene Alpha Ali Diara ngendi yanke golle mama mi jaar Tijjani Kumba Maro leñaan jayni yanke wirnino kala añaan Tijjani ko an dari dadi felliti demgal Pular e nder haalirde ƴelliti Tijjani udditirde Pular e nder haalirde ko e maɗa fuɗɗino seydi an golle ma ina ceedono Tijjani nderewo wulno ko an ɗo wulluno aduna kala seedi mettede wuurano Tijjani so aduna woni cimtol golle ma keddima e dartol an wiyatno kulol warata mayde koddanene golli hade mum yaade Tijjani gaaci kolosal duusinoma so wona e nde mayde ala to ɗaccuma aadi yanke timmini aadi ma giɗo ma kadi rutti abbi ma min goyi ha satti caggal ma e nder haalirde min ceedaki lomto ma Tijjani giɗo gendi hettanma jimol ma timi e dabri ma ina jaalo ma Tijjani yo gene yurme yaafoma jannatul firdaus nannuma yo toon won foftorde ma an e kala daraninoɗe gendi ma ko jaama madu giɗo gendi Pular wonko mo fondu bandiraɓe musidɓe tedduɓe en teddiniri ngol ɗo jimol dendagal keɗotoɗe jime Pular ina welto en teddiniri ngol ɗo jimol hemsi mo jambareɓe gonga